lay aane hono ma en daraniɓe leñol ngol yaltuɓe ha tengti tabdal pulago mon wonɓe toon yaltude ɗumen wiya ɗumen laamu o wona minen fona fulɓe foof gon jihadis en te minen min gana jihadis en beele laamu o hettima on e ka ɗon haala beele kadi wonde meɗon joddade e laamu o tan kalan ɗon ɗum minen min gana ko kalaton sanne laamu en ɓe fof no kalde illa nda ley laamu iɓe kani ɗum janji iɓe ka no haalde ministre muɗum no kalde communauté international no haalde a faami caggal muɗum bandaw wari haaldama caggal bandaw Assimi Goïta wari no yimɓe mum ñande fof ministre muɗum no kalde no jiide wala fof mo anda wona woɓe andano woɓe caliɓe wajibi kina daña tappaɓe woɗi wajibi kina kamɓe ɓe jaara a yi fay directeur militaire de la justice militaire yaltino ɗo wino won tabital pla ko no gollide e jihadiste a haalamano ɗo woɗi ɗum fou ko yidde wiide tan kamɓe ɓe kolaki tabital ɓe jaara pullo fou ɗo woni fou ko wona cadre muɗum wona duro muɗum wona demo muɗum wona jagotoɗo muɗum wona debbo wona gorko mum fuu ɓe miila won hen saabu eɗen jiiya ɓe mbara rewɓe ɓe nanga rewɓe cukaloy ɓe mbara ɗum ɓe nanga ɗum ɓe fof en jii wala fof ko en jiyay si bonandaka fof ɓe gaɗi fa ɗon hatta en jii fulɓe no kirse no kutte no gaɗe fof masalan joni a yiyan joni donsankoɓe ɓe garan ɓe cakke o mobile ɓe jippina fulɓe ɓe kirsa ɗum ɓe mbara ɗum ɓe ananta laamu no haalano mais ñanden mobile gotel won cumaguel hedde songoto laamu mali haali fa waɗi décrété deuil national saabu ɗum kam wona fulɓe so tawi no fulɓe tan mbarano toon ɓe kalataɓe killaɗa woɗi ɗum waddi caɗele laamu o ni won daraki darnde so darake darde makko ɗum yettata ni fewi saabu so a daari les armé o ene en keewa woɗi joni hitande oɗon mbiya o gaɗa recruté les armé ɓe gatta fulɓe fa yona soɓe gatti fulɓe fa yoni les armé o fo militaire ka yata wara ni neɗɗo ka saabu min mi taƴini mi warata e militaire banda so o wara pullo batte o pullo ka pullo no wawi warede batte o bonɗo batte o baro ka pullo waratake batte o pullo ka ko en keewa e armé o ɗum waɗi ɗum les donseyako oɗo laamu o waɗi donse 2016 koɓe gaɗi ko ɓe gaɗay ɗum donsoyaku tawa yimɓe fuu naata soɓe gaɗino noon ɗo fo donsangue warata pullo pullo warata donsangue mais ɓe gaɗi si goto tan ɓe kooƴi ɗum ɓe kokki ɗum malfe ɓe mbi jee kaybe leydi mo jiya kamɓe ɗum mbara fulɓe ndiwa ɗum ɓen koyta nayyi muɓɓe rew muɓɓe guese muɓɓe ko ɗum woni ko wadde fulɓe ɗum mbi ɗum ka mbawa jabde hewɓe ɓami malfe wona batte dina no ɓami malfe ko ndena yonkiji muɓɓen saabu sa yi laamma kanɗo haygudema o ko warete to gonɗa toon mo joddiɗa o hokkama malfa warete an pullo sa tigui sawru ɓoldu wa a jihadis fay hey guruma tan so guru kippiɗoma o batte o pullo tan wa jihadis hono gatta a daranto ndennoɗa sa doggi li ladde jaata li ladde to jihadis en goni toon a walda e laam a walda e donso jihadis en goni to cuutoɗa toon nden ɗo ɓamɗa malfa daroɗa ɗum darni hewɓe fa ndena koye muɓɓen fa ndena rewɓe muɓɓen fa ndena galleji muɓɓen leyɗi muɓɓen dabaji muɓɓen a faami woɗi laam o kay jaɓay no wiya way miɗen andi ka ko gollirta ko neɗɗo golle mum darate wona haala mum so mi wima mi jaaɓi way fulɓe fof gana jihadiste en a yeeyi a nanggui fulɓe a wari ɗum en jii fulɓe ɓe duuɓi 96 mbarama en jiiɓe temedere mbarama en jii fulɓe pullo nanggue fay ñanden tan vidéo muɗum koyngal mum yowe dow ga almami kurɗo almami dankusa wiya kina haala kina wiya kañum ko wana mawɗo mo koyngal mum yowa dow gueni mum wona yettiraka fay yama fay haala ko anniyaki haalde ɓe filmidu ɓe joppi e réseau sociaux yimɓe jii ɗum ka kamɓe gaɗino ko an filmide so yaltini ka a wawi wiide tabital haalni woɗi ɗum ɓiɓe jogui ɗum pullo fuu maɓe jii ɓe koolaki ɓe nanguiri ɗum ko boni ɗum ka ɗum woni fay bamako ɗo ɓe koolaki fulɓe wona haala li ladde ka pullo li ladde ka nde ɓe jii ɗum fuu so heeɓi masla nde udda kaso so wona ɗum du ware gaska wase watte timmi ubbe eyyi a jarama Hamadoune Dicko en beltima no fewi guura cella fulɓe ne kewi wiide mbaremo wonko haali kono mbaremo wonko miiji mboɗo sikki ɗum ɗon ne wonti jaw wona ɗum ko a jarama